الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد بندرابي جولبي تدوي موجبي يدي المصطفى صلى الله عليه وسلم إذن شفتنا جمرات سبحانه وتعالى بسفتين دي أنا نفع بين قونجين بي وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين لا إله إلا الله محمد رسول الله بيه صلى الله عليه وسلم كوي قصة صديق وأن البندرابي سهل المصطفى صلى الله عليه وسلم o wonde nelaado duubi sappo e tati ton to makka jamma e nyalomo subaka kikiide dabbunde e ceedu jeere waalo omo liggano odo diine omo bamti drapeau la ilaha illa allah muhammadur rasulullah desan odo drapeau yanata belaado yo wela mettaade so mettaama odo drapeau odo alhaali la ilaha illa allah muhammadur rasulullah mo yetto do jamma e nyalawma yetti do nange e lewru yetti ma la ilaha illa allah yetto don bi izzi azir wa bi dhilli dhalil ay nam haymo wela ka bandiraabe seylabe wa ya'ballahu illa ay yutimma nura allah salima leral mum ma yetto aduna e laakara bandiraɓe seeɗen aduna fof ko universel leeral mo allah rokkani leeral dañata leeral bandiraɓe sehilaɓe eynam aboubacry wonde nelaɗo sallah sallam en mbi subaka kikiɗe jamma e ñalawma ndew feri nde to walde uhud to walde badar ha almoustapha rutte jomiraɗo omo darani oɗo dine ɗum no daranade oɗo dine ko teddungal wa innahu la dhicru laka wa li qawmika sawfa tusalun oɗo qur'ana e oɗo sunna ko teddungal ma en namdere bandiraɓe sehilaɓe yato eɗen jogani ɗum jaabogol ñande darde bandiraɓe sehilaɓe ñande yumma dogara ñande baba dogara annabaɓe goto fof hooram illa man ata allah bi qalbin salim on gadduɗo ɓende lamde cer ala shirku ala bida ala mawni kinare ala hasidagal bandiraɓe julɓe eynam ceerno ousmane holko allah janti keɗe ketteɗe wa ida quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun so haala allah jangtama haala allah ala ko foti allah ala ko foti peewal fof ko peewal almustafa sallah sallam ɓuri bandiraɓe julɓe eynam ya ayyuha alladhina amanu ittaqullah وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله الله إيونيما إيونانغو الله كوغونغ سو الله تيما يا أيها الذين آمنوا أن غونغينو هدو ما وني كبارو الله نجانتو ما دوم ولا يمرore o mo yamir madum yamirore Allah wo fetake walla hadde o mo had madum sabo ko jurmotodo kanko woni arrahmanir rahim malik yawmiddin la ilaha illa allah so noddi mon ko rokarma so ewdi ma mon ko hadarma ko jurmotodo kanko jeyi en o tagirani pour leptude en do kanko wi holto wiyata ceerno adul ayano wiyata ceerno Ousmane ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان شاكرا عليم قال بدر لفتم سن غوم انيمو ان منتي مو جوبيرار كادو دي منتي دو بندرا بسيراب اينام الله ايوني مو ينكلمو o wiyen gongɗin en jol makka almoustapha sallah sallam joɓeɗa laabi ɗiɗi ndeysan daña yurmede allah daña leeral aɗa yiɗi hen ɗum ɗo ko mafhumul mukhalafa firti kala mo rewani almoustapha o yurmetake o yafarake nam ويغفر لكم والله غفور رحيم سندي المصطفى نجرم إذن جافدن سندواني المصطفى إن جرم ذاك إن جافتك اللوي وإن تطيعوه تهتدوا سندفتي مع المصطفى pewen firtigo mo rewani makko mo doftaki mo fewani ngare jangen dum bandirabe sihilal allah wi wama ala rasuli illa al balaghul mubin aynam onon julbe ñade darnge deysan ben yibbe al mustafa e be goday leral allah ngal allah timminna be leral mabbe te ñade be koyata aynam yawma la yukhzillahu nabi la ilaha illa ñande ganduda allah hayda al mustafa e jiddo al mustafa sallallahu alaihi wasallam
يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. إيه الله تمن ليرال أدي سيك ساواناني لاول المصطفى ساواناني سيراد مستقيم ونيا الله بسابو جديد ما دان ليرال لاكر الله أدان يرها ليرال لاكر كل أوجتها ليرال نقل جوف لاكر بنديرا بسهلا أي نام يقولون ربنا إيه الله تمن ليرال أمين إن جافد آمين أدواي هوني فوفن هوني فوفن جكي هوني فوفن واي جميرات سبحانه وتعالى أي نام سانياكي ركما كنوس ما هلك اللبي كلهم ويعني دائرة سامبين ما سامبا ما دمبا ما بار وين كل الله أي نفسن كل علي الله إن بورا ما كان نام دي تبي بس بندرا بس ما إن نام نفهم قرنا من نام درت البيبي هل من دوانا دا وهل جوامه وهل نلادوما وهل إسلام وهل دفتر ما أي نام فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين النباب ما نام درهم بدن جتني إن ما إن نام درهم بدن إن أفتي ما النباب كون قد يكون بندرا بسيلم إنام سويا ما جماعة كارين نلا صلى الله عليه وسلم جماعة كارين نمروين دائرة فو طريقة فو بارتي فو جروب فو يبين قدو تونيلا هذا كوب ينجيكو yimbe fo ngara ndesan serna fo ngara almu fo ngara gor fo na adda ko jogi ko ene holla nelado hol hen mo nelado suboto eden gandi o sumoto ko wadanno ko wana oppube ko wadanno ko nam ko nyen hen gacce bada la ilaha illallah nelado nodda en wi gadde ko jogi don ko holko baddon ciagalam hoko baddon ciagalam be bi minen kay min baydi ya rasul min bayli la o yo bo odan so ko ngobbe ngodde kam yo so bo bayli dinam onon buri mi ko dum no woni jabol iko ngaddumi ko Allah yamir ko Allah wi ko golle mon pesere koy gollam da'iraji di fo so ndendi golle de pesere koy golle al mustafa so tawi golle ma ene yaade sunna al mustafa jabane da sen wonde ikhlas so yaadane ko mustafa addi ko ala ikhlas jabataake wala hawla wala quwwata illa billah la ilaha illallah o leñu lam fo ko naata al janna ko makko paaden en bi o maayi o mon don sudda ndeysan o so a juule daro ko ton paaden yejjitaani Abu Bakr nandara lomtade odo mission extraordinaire sahaba be ngoyi Umar woyi Fatima woyi ndeysan yimbe fo ngoyi o mon non sudda o so a juule daro mami artu don ko ton paabe bandirabe julbe nam o wi leñolam fo koko naata aljanna haydi calilo be ya rasulullah I holi calatodo o yidoftido min ahli aljanna mo doftaaki mi salima hadith rawahu al-bukhari an abi hurairah la ilaha illa allah mo yida al-yol makka mo yida al-mustafa ma rewane mak dewdo ba mu ma do gagné bangido gagné wadi bida wadi fawda o ngara pedeli makko o ficca o waya nyande darnge yo allah dando en e wayde darnge la ilaha illa allah be rokkabe deftu men fa amman umman kutibi uti kitab yamini fa sawfa yuhasab hisaban yasira wa yanqalib ila ahli masrura bi ha umqul kitab ye deftere ndeysan jeebe defteram mi afama bakruji kewna do mi yande allah suuri kam bakruji togosde o watti dum baraji mi suurama yo allah suur en adna lakara yo allah donnin e wayde lakara bandirabe julbe e nam ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا اونغار هانينو ميري سنة جومم نمسر ني غاندا نمسا wodani هانينو ميري المصطفى صلى الله عليه وسلم ني hen ceerno Usman hokko be kala ndeysan ben wadbe départé be gagni nelado be nefi sunna makko be gagni qur'an be gagni yidbe qur'an be jenni ben بيجي بيرو بيجي بيرو ويوم تقلب وجوههم في النار ولا حول ولا قوة إلا بالله يلا دنيا نجي يقول يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول جوم غرب العلم جوم دسالو السمع جنو هانين مربي الله من افتي من العرب من ندى الله ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين
ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا مي الله من دي موبي امن من دي سيرنا ان مجيب من دي المجيب من جي من دي جومبيد مجيب اي الله جوني نون كام مجيب من الله لفت من ابيدي سا لفت من غورل لفت من ابيدي دum do ko fewnantuma sobe leptama labdin Allah lepta yo Allah dandude suwede jeygol bandirabe seram be bi Allah hudde do yenna wal anhum ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبير إيه الله هدى دوغلا بلبت لا إله إلا الله كوني روب الرواب مجر نجوري ود جانغو بندرا سيدا إيه نام pom fawe e dow jeygol onon gandi jeygol jahannam holko fawon hen ko pom fawe hen la ilaha illa onon gandi passeport nanno aljanna woni hulde Allah wi thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya so pom wadama dow jeygol annababe bi e Allah sallim be ngarane bafa be bayno majande be ndewo e pucci be ngar wala hawla wala quwwata illa billah addu shirku e bid'anu be buncino e jeygol eyna Allah wi thumma nunajjil nattaqaw ben hulbe Allah ko ben dal hay jeygol bandirabe seyla eyna jomira subhanahu wa ta'ala wi inna shirka la dhulmun adhim o shirku ko bakaru bonde ndesan ummoden do ceerno Usman horo paaden to Madinatul Munawwar en wi al Mustafa ndesan umon sudda Madina fo jibima Aboubacry haali yimbe kedima Aboubacry so tawi onon ndewanno nelaɗo maayi so tawi ko Allah ndewana ɗon Allah ko guurɗo mayata eɓe gone oɗo alhaali tan ha ansariyankoɓe jooɗi gone barde al aws wal khazraj ɗiɗo leƴƴi ɗiɗi arabeɓe duuɓi ken on temedere eɓe keɓa jamma e ñalawma mbaɗa ɓe beldita kono nelaɗo ari Madina nde ɓe gonti neɗɗo goto ɓe gonti galle goto ɓe gonti enɗam gotam mawɗo maɓɓe Saada ibnu Ubada o wi bandiraɓe onon ansariyankoɓe enen nelaɗo ari en kotti ɗum en dokkima jawɗi en mbaɗi hen ƴiƴam en mbaɗi hen galleji en mbaɗi hen hunde foof joni noon makkanaɓe muhajirina ɓe jawɗima duuɓi ɓe gognan nelaɗo eɓe ndewa sanameji enen noon nelaɗo en horsini ene teddini e place men ko enen poti lomtade caggal nelaɗo la ilaha illallah muhammadou rasulullah eɓe gone oɗo alhaali nde ɓe gone oɗo alhaali Umar ibn al-Khattab ndeysan hankadi ɗifti hankadi arti hakkilum arte o fayi to Abu Ubayda Amir ibn al-Jarrah ɓe ƴeew sa nani inde de Abu Ubayda Amir ibn al-Jarrah hay inde de sa son luudir Umar ibn al-Khattab yani ma ya ilaha jambareɓe baroɗe ɓeɗo mbiyeɗa ya ñamtin ɗumen baroɗe ganduɗa jamma koɓe juuloɓe ñalawma koɓe commerçant ji sa ari to wolde matoɓe noon sa tawi hôpital tawaɓe toon sa tawi ɓe jeera tawaɓe toon kamɓe ɓe mbaɗi ko balance ɗi ɓe jona e petti eɓe ɓoose ala ɓe goni ko ƴiƴam mabɓe mbaɗi hen ɗum waɗi Allah wi inna lashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum janna yuqatiluna fi sabila fa yaqtulu yuqtaluna ndeysan ɓeɗo pittali mabɓe ɓe jeeyi ɗum Allah soodi ɗum o rokkiɓe pittaji o rokkiɓe prix o jaɓani ɓe jeygunu ko Allah wawi rokkude bandiraɓe sehilaɓe ena mbiye la ilaha illallah muhammadou rasulullah Umar fayi to Aba Ubayda Amir ibn Jarrah o yiya Aba Ubayda hokko addu jungo ma wertu mi bayima lomtuɗa nelaɗo Abu Ubayda mi wimo Umar an gila naɗa diine mi meeɗa nande jumɗa hono nde ɗe jumre ni e Umar holno mbiyata mi yon baye yomi lomta nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ne wawi wonde taw Aboubacry nan ɗo ene keɗe ban transparency e yiɗande bannum jam bandiraɓe sehilaɓe o Umar a jummi mbeɗa bayima taw Aboubacry nan ɗo ene ɗo ɓe gone oɗo alhaali Abu Ubayda Umar ne kalda ɓe nani ansariyankoɓe mbaɗi batu enen jiilo wadde lomtotoɗo nelaɗo Umar noddi wi neddoye Aboubacry koye yo ar hade leñol nela sallah sallam serde bandiraɓe julɓe Aboubacry nodda kamɓe tato ɓe payi to ansariyankoɓe to wiye Saqifat bani Saad ɓe gari ɓe tawi ansariyankoɓe ɗen jooɗi Umar wina haala Aboubacry wima ruwaydan ya Umar taw fewji konguɗi ene waɗa discours extraordinaire e jamanu extraordinaire e état extraordinaire nelaɗo maayi leñol nande ar fusde bandiraɓe julɓe eynam Aboubacry Umar deƴƴu seeɗa heɗo ko min haalata Umar deƴƴina ha kamɓe goto mabɓe so wi goɗɗo o hunde fawata hen konngol Ousmane tokaram meeɗi nadde ñande aljuma o naati jama omo tardi Umar ne khutba Umar wimo Ousmane ko joni garta an ka tarduɗo o yiya amira muɓene mi dañani uftade o wi encore ko salligui tan garɗa jama o furima hakkude yimɓe foof kono o mettinani enen sa yiyama gueɗe mbiya pourquoi omo wiyami mande o wonti ceerno kamɓe sayiɓe la ilaha illallah ɓe cujja e leydi ɓe mawnikinaki ɗum waɗi Allah manti bandiraɓe sehilaɓe Allah wi radiyallahu anhum wa radu an ñamtin ɓeɗo ɓe galna Allah yiɗɗumen ene jiiɗe Allah Aboubacry ari ha jooɗi ndesan hakkude mabɓe kamɓe ansariyankoɓe o ɓe ha bandiraɓe julɓe ndesan onon kon moƴƴuɓe on kotti nelaɗo on mbaɗi hen jawdi moon
on mbaɗi hen ƴiƴe on mbaɗi hen fof kono noon minen muhajirin en minen Allah idi jangtade Qur'an minen gidi gonɗinde al Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allah yu wasabiquna al awwaluna min al muhajir wal ansar o wi Allah jangtima on aha ɓeɗo arɓe ɓe jiiɗon so laamo laami wona e Quraysh so nder ɓe jaɓanta ɗum bandiraɓe sehiraɓe o wi onon Awsa e Khazraj so min dokki Awsa Khazraj namdo so min dokki Khazraj Awsa namdo te wontat ko fitna bandiraɓe sehiraɓe alaɓe hay goto heɗantake ko wona Quraysh bandiraɓe sehiraɓe o wi oɗo alhaali so waɗama e Quraysh kala biɗno foɗnoɗo ɓe mbaɗe mo gawal walla sirama bandiraɓe sehiraɓe Aboubacry o waɗɗon menacére haɓe ganda oɗo alhaali ko alhaali mawɗo so leñol nelaɗo oppama sabna ko fitna jogori wontude bandiraɓe sehiraɓe hinam eɓen goni alhaali Umar wi Aboubacry Umar wertu jungo ma mi baye Umar wi ala wertu jungo ma an julluɗo julɓe o nelaɗo no wuuri nelaɗo nomtinima guila so a mayde ko an woni lamɗo amen an woni khalifatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam a julni min juulo ɓuuri hemmude lakara men ɓuuri hemmude min dokkima ɗum ala ko haali aduna bolle puyɗo o Aboubacry wertu jungo mum Umar bayi Abu Ubayda bayi ansare ko bayi taw nela so lotede bandiraɓe sehilab omon toon o suwa juulede o maayi ko altine ceeɗo so hoto paɗen yontere fande payento al Mustafa sallallahu alaihi wasallam suwa gasde raw la ilaha illallah محمد رسول الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين